KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma KP hokkata on série mon hoddiro neɗɗo mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro hoddira makko dadotako ade kokumparo jangumo mami de ballini welani mi hay seeda mayram wonko mbino mami mi wima ane odo on pundaka ko yidde goto fof non ne andi ne yidde way kono sa yehi ha andi hankadi no ancima ko mbarta hoorema ay aduna hande o gorko goto waran ma kono ko temedere ubban ma dum non jinmi ko gattira haggille ma Mama. Miranda mama sali ko wadi ko on serane wat neno fof ko wadi aren ko wadi ko nullo no waso so ga debbo menda ko bi ko rejo menda ko hullum dal mi lijirani dum sa waddi dum e galle pour Ousmane yoreslo te Ousmane so noddi mo jettata so modi message oji ko jabara to mbiri hanno hôpital to me jaari amma jaani mo kanko leni yalla ta sa xawal o wi kam mo mas kanko haalen kam ma sali ko addi suba debbo nane galle he yido Ousmane yoreslo joni ko dum fan ma nyam dum han ma yarte ayani ni no mbada an hande podda wojede ko hoore ma podda wojede ko gurnam ma podda wojede o gonde reedu ma holno batta ho jibine e dow jam mama sali so yidi yo addoy temedere so yidi yo addoy temedere biddo yobi ko res an sadu wuri ada selli wana gorko annan ma e aduna gurnam e cellal kono wana gorko annan ma dum wadi de balle fo a nyaaman a yaran hay doygol adanta ko mama arandi gindam e Ousmane aran mi wawa yide gorko goddo so wana Ousmane so resi ni ko bam mi salaki gilli ne wodi de
kono wonko ɓuri welde gille tinammi tinma so gille Ousmane jeehi ha yaltema hay sa forsiri juuɗe koyɗe wona komo rewayma ɗum noon hollu fof Allah ganda kala ko wona Allah ko mere ay Ousmane so tawi tan kanko jogori wonde gorko ma Allah kulli aalin ko ɗum tan wonata so tawi noon wona kanko yo Allah addina ko jeɗeɗa ko attir haqqille ma min mbiɗa andi Ousmane añani kam de Ousmane omo yiɗi kam mataw sikkata komi caliɗo haalande mo baddo kam reedi ko ɗum tagi o tikkani kam mais Ousmane añani kam min mbiɗa andi yummo so yummo ko addi suho debbo toon ere waɗamo sarme wona o so ɓooyi omo wawi yejjide kam accanom sarme so Ousmane yiɗimo yummum yiɗama kada tampa tan ay dewgal gonga gilli ɗi ko an e gorko o kono ko ɓuri tidde e musde ko il faut entourage o bokka hen so entourage o ala hen kada tampa tan hay sa itti fittanuma a tottiɓe ɓe metta yidde te Sali metta yidde may aduna Sali o metta yidde may aduna jinmi noon ko gattira haqqille ma ñaama jara o ɓiɗɗo jibine e dow jaam hami yetaniraguilam aɗani ko anani ko kalamma ko annani ko an kaldanmi so wona Ousmane wona Ousmane goɗɗo holko jidɗa jinmi ko gona nen ko ɗum cohlumi de Sali aña kane aña aɗa rewe hunde tan gila nden ha han Ousmane mi wawa yejjide ɗum so ɗon tampina koye mum tan Assalamualaikum. Ni masha Allah ya ba an ya ba Ramzan. Ay, ni wonde cuuɗi ni ko rodo. Sabure ndo e mena sa. O de jur ko jori mo cellinda fo siko gol ko cellinda. A fuddi kess. Mi ala on ta. Wala mo tara wala be jam. Ka keso mo ala hay nokku den teddu ande. Hande. Wala de welta. Ay digo wi. Eska ala gere welti. Ta trando ma ron ho. Ay ko ngandra. Nyaram gale faati may. Ha? Tata sari way capable o mer ko vrai kobo woni haadi mo wala do ko gono no o ko kobo an sari de kobo rek kobo baraaju won tata sari jernimo o ummi do wi ha Mauritanie ganda ko sari ya Mauritanie il faut taja séjour en jerni wi ha ho a fami o addiro juulel to sel mera yir bandani alors ko addi juulel ngir pour Ousmane pour wolo pour Ousmane ko tay juulel pour rasam fa man hala mara jaay manam juulel ngir itti dum no asor ko pour Ousmane so yi juulel ngir res juulel ngir acca Mariam to ngi dawra information la ko ciap to ngi tudo ko yitere hoccam no from do hoccam do koy ngalam ngal do yebbi ron hay gor halan ko min yiro njimi ay non jida dunno e jodno ana sikkedo Ousmane hande hayso hande hay nuire ko bi max so darno no wi Ousmane oppo Mariam desa o do arando resata o resata ko Mariam to nani Mariam do funde ni o forde e yidde ndero yidde foyri yidum boy wadona ani do an kama tan pe daaji no daagirɗani mo daagirno ara min kam yiɗa hay goto ɗum waɗat hel motere ala heɓa tan an kay dogde a waɗi hunde foof a dogi a raami ala ka waɗani aroɗamen kadi gadi tan ko kuɗem information wonde ko jiimi o arande an saji min mi yahala mi waɗama min tikkam ma he bale kadi ronka saabu onon jewtataɓe kono tan aɗani ɗum ɗo ndar mbeɗon fanman salto yo gasan tawde ka ɓurɗo ɓel kadi to oɗo kam waɗi validé gila wattude ɗo o information waɗi validé mboɗona fati jokkirɗo mi ara ceyjani bon gaccu Ousmane Solla jeeɓe o cikki ɗum kono yeɓirta sikkude gasi Antere? Waalaikum salam. Amada? Ada seli? Ada itamper? Bismillah joro? Ada seli? Imbe galimo? Ah, mashallah. Yamtan? Yettore? Ah, bamba dar seli? Oh, mashallah. Yamtan ni? Alhamdulillah. Mashallah. Gandulo kam ko min kam inde mane a heewe no kam Ah, ko mi sehi dum sa
sel kodda haali gonga bisimilla ma mbaɗɗaɗo selli ñam tan alhamdulillah no mbiyataɗa kumbis kumba ba haali gonga jam tan yettere on machallah eyi mi arɗo de balɗe haali gonga a jarama mi weltima ça va jinnaɓe mawɗo machallah jam tan min de min Moussa ko min sehilaɓe gede ko ɓooyi seeɗa komin sehilaɓe aɗa andi cehilaɓe nokkun debbo e gorko komin yaltitoɓe ko jam jamama mi faami manam fiancé mi faami haali gonga min ɓooydi nak Allah ne waddi min ko juuti kila ngandumi Moussa mi yiyani min caɗele mi yiyani min probléme ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo dimo neɗɗo kadi mo jinmi korsimi sabu mbiɗa yiyamo ko qualité ji ɗi ganduɗa sa yiiɗum e gorko a nanda ɗin qualité ji moƴƴi fof mi yiiɗumi ko julɗo ko dimo ko moƴƴo ko laaɓɗo reedu Moussa ko haysa mi meeɗa yiide gorko wayno Moussa ni e gurnama mi suwa fawde hen yitere ɗum tagi mbeɗa yiiɗimo yidde ha ala ɗo haaɗi kanko ɓurani kam hunde fof e aduna sabu ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo mo jinmi korsimi min noon mi meeɗa yiide koreji makko nde o wi kam rek mawni ko ari nen ɗo mbimi fof mi ara jiidiren wonma présenté hoore wallahi a waɗi sabu ɓooyi haalande mi haalama mi wallahi waɗi ko yo beltima wallahi waɗi ko yo beltima mi weltima no feewi no feewi no feewi no feewi ni no mbaɗɗa ni kadi weeɓani aɗa wawno yidde mo mbasa waddata hen bandiko en a andi komi mawni ko min woni yummakko min woni fof makko a yabbi koyde maari ha ɗon wallahi ɓernde ɓuuɓi ko say noon o suuɗi kam o haalnani kam haalama ɓernde mo hessami sinno ko Aïcha kam o yewtude e makko kono min omo jogui kessa yem no feewi kono haala Allah addima ha ɗo yo ɓernde ma ɓuuɓ so Allah jaaɓi mi yimo mi yiɗimo min e hoorema mi horsinima par ce que hande a woppani cosaan ma a holliri ka aɗa wawno adde ɗo mbaɗa pantalon en mbaɗa ko gandanta komi yawete kono ni debbo pullo timmuɗo ko ni watta a waɗi ñantugal belgal fittanom hande ko jinmi e debbo ko ko ɗum jiime ma eyi machallah te mbeɗa andi kadi nanirmi sawtowol ma ngel mbeɗa andi kani ha no kaldatani a wona n'importe quoi joni dal okko ɗum fof e junggam so Allah jaaɓi inchallah so Moussa ari joni mamin jewtit mami haalnoma ari ɗo so woni o wi eyi mo yiɗi ɗum kay sa wawi kaɓɓa bagage makko mi ɗarna mi weltima Allah jaaɓi inchallah ko ɗum ɗo rek ñagotonomi sabu hande heewi ɗo jiɗɗata gorko koreji munen mbasa yiddemo jiɗa gorko jinnaɓe munen mbasa yiddemo mi wiyata ɗin guilɗi yaha kono watta réussir par ce que neɗɗo sa dañi neɗɗo a dañi koreji mum a dañi wayno a dañi fof mi weltima e jaabowol jaabiɗa kam eno jiiruɗa kam a meeɗa andude kam a joguima guilɗi hakkunam e ma mi weltanima a jarama mi weltima mbeɗo mi ara mi yaga e jaam ala yewtam kay ayno mbanomi yewede mbeɗa jooɗi tan téléphone momi wattu arduɗo joni fof mbeɗa a yewta min kowa goreje ene mbaɗa atade e min fuɗon koko atade min fu ay min ko noon tan joguiɓe ankenna wonta yeede gasi mi arɗo jewtude wallahi Seydi Ba so Moussa ari mi salmini Seydi Ba mi weltima sa yeehi sa lelima yaɗama a jarama so yiiɗi tan komin arɗo so Allah jaaɓi inchallah a jarama e kay mi salmini jinnaɓe ha goɗam ndeysan e o kay so min dañi ɗum e nder télé ɗum cukaleni simbi sukoy wala cappi de ye Moussa suuɗi kam hoore mum noon seedede non wawi suɓade noon non guel sibisi de oko somin guuri ha min keeɓi guel min daña ɗo ɓiɓɓe o jibinanamin gelle ha hew ɓiɓɓe mbatta wadde traine partout espace ne woodi e ha Moussa Sali, to pada kadi. Wala neex do tuurante gal. Rono tuuruj monde ha jon kadi. Tuurude wani ko dero tuurude jokkendo. E jolo sele jewtan hade ma yaade tuur kam. Okay. Bon, ñinnama ko jewtiden seeɗa. Bismillah.
que wonko ƴewtindimi te Ousmane kadi ko ɓiye ala mo jiiɗa so wona kanko mboɗo yiɗno comportement mo jogiɗa hakkude ma e Ousmane e nder galle o ƴewtoɗa ɗum no feewi par ce que sa jibini ɓiye o yiɗi hunde sa wawa wallidde mo kam de tottumo des conseils o anda holno o waɗata kam e gurdam makko mais wonno mbatta joni a waɗatmo pertude te kadi won domaine mo ganduɗa ana fota nadde hen kan ka debbo won ko ganduɗa debbo fotani waɗede ɗum an aɗa yeeɓa ɗum ande par ce que sa waɗanoma ɗum welatama a jibini kadi ɓiye debbo nan ɗo so waɗanoma noon welatama poɗɗa ko tuttude des bon exemple mais gona e nder galle he comportement mo gonduɗa e makko vraiment min welani mi hayde seeɗa ko ɗum tagi mbimi jewtiden gartira haqqille ma nodda ɓiye keɓa haqqille makko ko ɗum ɓuuri fewde so wona ɗum tan ne wawi addude caɗele ko e kala saha sa haali tan mi andata ko kampuɗa ko gonga yewtere no moƴƴi kadi minema ko gurɗen koko yewtere tan gurɗen par ce que alpure ɓe mbiyata majjere ala wasa yewtidde kono noon sa yimi hokko bon exemple tigi tokkirmi haɓede sabamde ɓiyum oto naati ko boni ko bon exemple kono noon hande so tawi Ousmane waɗi ko waɗi ko ngati ko gila nden sarima ŋattude c'est parce que ne andi ko an wattam écoulé mande ko an woni domnude mo chéri min mi natti famde mo o dumunno fof en mbawa famodirde en mbawa nanodirde haal te fof source o tan ko probléme Ousmane waɗo debbo te hande so tawi Ousmane andino min côté mo kinmo ko on kedɗa nomi yadirani e makko ɗum ɗo ni a yadirta e makko noon Ousmane watta osé ha joni wadde opposé o e am mais c'est parce que Ousmane andi gonɗa koye wallidde mo te ay min hande komi debbo onon woɗo won ko mbawton muñji min rewɓe mbawa ɗum muñji min hande mi heƴani hay leegal he mi hoyi mi tampi mi haaɓi to jaltum fof wiite kanko woni mum oɗo suko gorko dewɗo e debbo jaaɗo ha firgiti wi ala mo yiɗi sona kañum holko waddata oɗo debbo min sinmi ɗo firgi noon ko ndeni sa wonde makko mbaɗa yaadi hen walla mbaɗa wawni famdem kono hande malgré ko waɗi ko fof an yiyani ɗum jiiɗa tan ko kanko yo oppi waɗi ko yiɗi ko wadde ɗum kam en mbawa nanodirta hen te en pamodirta ɗum sani pulaar no wiya killi ko wonki min ɓiyam mi nahanimo omo yara sangara walla omo waɗa ko boni walla omo haala ko boni ko jiiɗo debbo omo yiɗi ɗum ko Allah waɗata ɗum wona kanko debbo oɗon noon ko heeɓi ɗum ko hoddiro ene wawno nadde nder galle ma mi ñagaki ɗum Allah so eyyi ɓiye mo jibinɗa o ɓuranimo ha ko heeɓimo ko wasa hebde mo ko Allah ñawri noon jinmi ko gartata haqqille ma ay min to jiyata kam ɗo mboɗo fuujode kono mi fuujorta ko haqqille ma an ko haqqillam puujortoni mi tawtuma e ko jiɗɗa ko janami yana jamais par ce que min ko jahanmi ko waɗa andi jinmi ko an gartata haqqille ma ƴewtoɗa no feewi hoore ma ndentoɗa sabu aduna hay goto anda to weytata ko haala kalannami noon ɓiyam ko ɓiyam min mbaɗa ando watta ko boni par ce que mi neranimo noon oɗo galle neɗɗo jibintaɓe ɗo waɗa ɗo ko boni walla ne haala ko boni jamais pour grand jamais par ce que wona ɗum liggimi min mais noon neɗɗo jogi ko ɓernde so yiɗi hunde a wallittu ɗum surtout ko yiɗi ko bonani mi yani hen ko boni yiɗi ko bonani non debbo peggueɗi ɗum mbiya ko yiɗi ko bonani a nanan ko mbimami ko wona walla nanan kalmi ko kalɗa kon wannande ɗum te aɗani ko jimmi wiidema min sona nde woni dow bus kam walla tawi jiɗon ko warde mi maayo gubbon kam mbaɗon ko jiɗɗon wadde ko kon tan ko mbaɗa wuuri tan kadi ko enen ndendi jibini mum Ousmane ma andu ko min jibini ɗum wona kamin jibinimi dewgal ngal so mbaɗa wuura ngal wonata hay so mi maayini ngal wonata ɗum noon noon kala ko a salaki mi salaki ko dari ok min jeehi mawo andu ko an jibini te an a wawa andude ko min woni joom galle ma on va voir ça regardez moi ça c'est du n'importe quoi
Sono ban ngo wi no pulono ko ke ndaga ma andu mondo yara yeah ko ba den mo man la wi ko ay yo chapa do fiki ko ni chukari min mi ma non be anduma an gon mi fuuta ñen fofu no ma téléphone bana wata kam présenté gel ma hol mo jidda hol mo jamda ya wala de do yam hay ko dekete dal al mofi ko mofda ko alla wer ma no han kada mo kala on do sa ay ben ko do yabra an kala ni hol do ko ma ay der an kala chukale ma ari do no ni kadi ay ko min de kadi kumbis de ko cha gel ma ari do ana woni bandi deket ande ko berta ala de ko e joyge la sa de gono jida hal directement kono dum non wonde ko meda nan al meda yide jido hol mu meda ada halam ala ko mis fala nda kumis bien sûr man kumis ko do woni joni bi ba walo yewtide yam ko an so no tawari mo har mi meda yinde to yo manana indam dum jodi mun jewtidi andini kam kadi yidde makko e ma ko foori ha ma te kadi miñiragila debbo yo so neɗɗo yiɗima debbo so yiɗima oto hoyni ɗum oto falki soɓi par ce que adañi ko satti nde jamanu moƴƴan nde ko gorko ƴamoyta yaha hollita yidde mum wona haade ko kanko debbo ari haɗo ne hollita yidde makko e ma ɗo yimnaɓe non mbiyen saɗa yiɗi wafuni dal woni ko gandu hen tani nandi to gadirɗaro ɗum tagi yawani famtu jiɗɗa haala a ɓoyi fol o he ɓoyi a ɓoyi fol so wima ɓoyi fol tan wata sabiɗen to aɗa nenen kala ko jaggunɗen en tawama hen walla en jiyama hen walla kala ko ittunoen hen janggo e jaam sen mbidire jomum wonta gacce ko mis gara ɗo hande mi sikko fof ko caggal ma waɗi no neɗɗo yirata par ce que mum yiri ɗum ni o noon jirumo mi jirmomi humpani hay sa gonnoɗo humpani yumma ko humpani ɗum fule fayde jon kewɗo wonmo kokomi kumis peut être neɗɗo e yidde mum allah jogirori mum wona ko jiɗɗa ho kono keɓɗa ko ɗum mamata woɗi fandare men o naggo ɗum wonani question hamin ñalla ɗo hande min mbaala ɗo janggo walla min coyneɗa wona ɗum wonno fandare nde aɗa andi très bien ya jour goto min dimo huma ala an so a fayindirani kumbis ni ɓamɓe kumbis wallahi tan kumbis mo kalta o hande o hande jongala mo boppani dande hayso tawi nenen niɓɓere ñanden kande nodduɗa mi haaldata e ma ko diwi 2 minutes mi wima hol haajuji kewɗi gonni koye majjere makko gonmomi ha potumomi jungo mum makko joni ala mi faama miñiragui mbiɗa kumbis garɗo ɗo woni koye ɓoggol o seeraka yummoko salaman hawla subhanallah yummoko nannimo dewgal wawne joni o yiɗi yaltude hen o majji ha médiaji fof kaali hen alane an sa woni fuuro potama darta internet toon ne waɗi yewtere eyi moƴƴi ɗo toon gomuji ga yewtere ga ɗo ala yewtere ala fof médiaji ɗi ganduɗa ko kalani kumis ma mbattinimi yaade to Amadou Moussa waddi men neɗɗo goɗɗo o yiyata kan mbaɗen ɗum ko hanki holko sakkino hakkude hamen hayso tawi hande o resama mais hande o yiɗi yaltude hen min o waɗani alibi walla ruttirade amen jagata rugal jalan puutere werle min ɗumene quoi ɗum noon saabi mi yiɗa hande yiidere makko alandi ganduɗa yimɓe ɓe ɗuminani quoi manda sa famille non so yimɓe jiidi on ni yooɗani kono kadi mi wasata ɗon seeɗa sabu wonano kanko sa mbiɗa ko jinnaɗo makko force mo hen hay so hay hunde natti wawde wonde hakkude mon cihilaga yo won hakkude mon bandiragal debbo e bandiragal gorol yo won hakkude mon ko man noon proposé jala
mo job non salla jabi mi haali mi faamaano ɗum omo ne dewgal yo jaggu dewgal makko yo jaggu dewgal makko mi ñiraagel mi ƴewnoyma Fuuta mi ƴewnoye Fuuta Fuutankoɓe nan toon jooɗi yottaɓe ha maayi jiɗɓe hoore mum service ɓe taw tuppil suume e woyyo ala yimɓe goɗo ha mbaɗo yummani tuppade suume ala ɗan noon naka say golle ɓuɗɗino ko hanki feccere mabɓe paami ɗum ko hande woto fondu wona mine mabɓe jagguniga heeɗanam no banggue mayde gonga ɓuuri wurde femde gemoyogo ɓuuri nimmi fende jokku golle wona mine ma kon best boy ko min winoma an wawira fomo winoma o jabbo seeɗa futi ganima business to boss rabani yimani gonmi tan koye fi haɓaka warani gonmi tan koye fi joɗinoɓe banggue tan ne gona e wiide ɓe gongdinani ɓe cikkanno gon koye fi man wat kom mbaɗani wat saɗa wawi wat ko min mbaɗani waat ndeysan yiɗi kam comme gan man sama waylama def sama waay litat taw jarani wan eskey man ak sama gaay missionnaire comme missionnaire hoorene mawnine dictionnaire solani huɓude limbiya missionnaire onon bino bande ino wonɗo miijo hetto mino tande wonɗo ummo jooɗo musa tanno bango ngullulu ko nodda allah dandon salinoɓe komi kaabi tenno fadannomi yana hami tallo kamde fo pine karantenno joni paami gonɗa kaabi teno missionnaire ko mino boy sans salaire ko mino boy mi waɗi mi wotti mino boy bawɗo yo wot boy fatta boy bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi Média on calminama en garti no gowden wadde e kala saaha so joddade huccite rendo ngo gam wadde ko wiyete chronique men e oɗo ñalawma handi ari koye ɓe sukaɓe worɓe toñoɓe jana piya ɓeɗo sukaɓe rewɓe ɓe mbiyani mbaɗani woto tooñ woto fiimu woto yan e makko ala ko wi ala ko waɗi an gorko jotriɗo wadde viol an gorko jotriɗo heptude an gorko jotoriɗo fiide e warde lebtude o suka debbo gandumi o wiyani o waɗani te aɗa foti miijade on debbo mo leftata ko debbo jibinma on debbo mo leftata ko debbo miññuma walla mawninma o debbo mo leftata ko debbo gaccuɗa galle woni cuddiɗo ma o debbo mo leftata faam ko o woni ɓiye bandiraɗo gorko debbo wiyani ko ina fiye debbo waɗani ko ina lefte ala ko ɓe mbi kono kadi ala ko ɓe mbaɗi holko saabi mette ma e sembe ma e doole ma pawa e o suka debbo jana e makko sabu an ɓuurimo sembe jana e makko sabu an ɓuurimo doole kettamo ɓey hen mbi viol artiri hakkille ma ganda wonko jeyɗa artiri hakkille ma ganda wonka jeeya ko jeyɗa ko ka dendaɗo walla ko ndendeɗa ko won jeyɗo no way waade fof omo piiɗa omo mbaɗɗa omo leptuɗa omo janda wiyani waɗani an bandam gorko andu ko mbatta ko diina yamirani aada yaadani holko saabi aɗa yana e oɗo suka debbo aɗa lefta ɗum bonna feere holko saabi sabu ka jiiɗomo e nokku jewɗo sabu ka jiiɗomo ɗo wullata nanetake sabu ka jiiɗomo ɗo yeewi jana kepta mbaɗamo violé bonna aduna makko leftamo an bandam gorko andu dogdu dow huɓere juutata an bandam gorko andu leggal ɓoyɗo ɗum e ndiyam watta ɗum noro an bandam gorko andu e oɗo ñalawma hande peɗeli kala nana timi e dow ma chronique men e oɗo ñalawma hande ko ɗo waynorto chronique mo ganduɗa ari koye saaha muɗum ko lewru mars lewru tednirade rewɓe gacci hakkillaji moɗon e rewɓe ɓe saabu ko kamɓe goni nder kamɓe goni boowal kamɓe goni dow kamɓe goni less kondigi men ko ɗo haaɗi ha sahaji goɗɗi so allahu lamɗo jaaɓi on jarama e kettogol subhanallah fatima la ilaha o ko yeri fatima
Fatima allo Amadou Moussa argal Fatima jon jon do to mo leli mi anda ni ko yeri mi anda to mo wuri mi anda to mo nay ar jon Fatima Allo oui, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko Kanze? Kanyum kay wallahi. Kanze no mbadda ada selli? Wa ko modum kay jam tan. Alhamdulillah. Ada selli. Bon, baɗandi ko copain ma anda no feewi quoi. Bon, mais ko sehilma goto ene wiye Bacci. Hokki kam numéro ma téléphone quoi. No wodi. En fait, won partenaire uji arɓe ɗo ummiɓe France. Kamɓe ɗe ɗo balɗe fof kay maɓɓe liggottomi. Kamɓe noon ɓe mbi eɓe mbaɗma suivre nder réseaux sociaux ji ɗi e ko wayi noon ko mbaɗata ko vraiment ne waɗi nice. Après ɓe kalde yam ɓe mbi kam bon eɓe jigiɗi liggoyadema e projet goto quoi. te kadi ala yonɓema hen so wona profil ma yonimi e ko wayi noon quoi déjà kamɓe ɓe jiddida liggudade ma e on projet. No pamirta noon c'est des producteurs quoi ɓe jiiɗi wadde investir e audiovisuel quoi mbimi haalama. Ok inchallah joni kamɓe holno min mbawata yindirde mabɓe. Donc en fait joni après somo coppi joni momi haalde mabɓe ƴeewen kalde rendez-vous après mi waɗma envoyé le jour et le lieu quoi inchallah. Inchallah ala problème. Okay, merci hein Kanze. Ok mi weltanima. Merci. Ok jaajëf. ko ɗum woni Hafsa Fatima mais ko ɗum woni mi arboyte galle men mi salmini hay goto jeemen towi parema hay goto ala ɗo e gallo mi naani suudu makko tama towi ɓurɗum wonko yaltat heɗen mais ko ɗum woni Fatima paare aussi ko woppi ɗo lettre o wi ko bakababuni ma attends muñi minode médecin arɗo joni pour ƴettam aɗa andi kadi Fatima ko wondi ko ɗum ɗo wona ref médecin aɗa andi ko wondi mboɗa andi ko wondi tesli hol ko jiɗɗa wiide o wi ko bakka toon sababu o yiɗimam an a yiɗama wondi hen guel ɗo mais Hafsa on probléme on question min degli ɗum par ce que kanko ñanden mi ari ha ɗo e galle mabɓe min kaldimo foti wadde reprendre ligguey so wimama waɗa reprendre liggey Fatima haaldimam ko heɓani e ɓerde muɗum gilli mo jogui ƴeema mbawa fompade ñalawma mais non o wawa wadde ton Fatima non a wawa wadde non e kaldami ɗum pourquoi aɗa watto pourquoi Fatima fat il faut noɗo médecin KP hokkanno on série mon hoddiro KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma